Assalamu alaikum hettiyankoɓe ɓiyankoɓe ya Piindi TV bisimilla mon e ruɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañte kala saaha huccidde e mon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka alarba hannde ko idon yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama e inde ko noon manama e jettude seerenɓe men jecca kaylal gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppoye Sénégal e aduna o fof ñaago gueno waɗanen jaam ɗum noon hettiyankoɓe ɓiyankoɓe ene jeeya ko ɓuri tengtude e jayndel ɗi hannde ɓe garti kuccodiral ɓe ganduɗa sardiyankoɓe wiɓe eyi to banggue loi walla tan mbiyen to banggue loi mo ganduɗa kañum hokki gardiɗo leydi ndi jottade ɗo e hitande ɓe kuccitey saktoɓe kabaruji kono kadi goɗɗum nani hen banggue CEDEAO calogol muɗum e woni hen landaji gonɗi e nder Benno Bokk Yakar saliɓe ko ganduɗa kañum woni ko kewi ko joni wonta so Allah lamɗo jaaɓi noon tigi hettiyankoɓe biyankoɓe jayde Le Soleil guddittirten on ji sardiyankoɓe ane jooɗi kamɓe ɓeɗon ɗon ko hollidde tan ko wiyete ko ɓe gardi tan ko saabu e jayde nde wi tan ko les éclairages de la majorité ɗum noon woni tan addude koɓe ɓurata laɓɓinde faade tan e ko fayi e tan ko ganduɗa ɓe gooti ɗum woni projet de loi ɓenninaɗo ɗum hecci hanki ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa yete kanko Abdou Mbow e wondiɓe makko ɓe gardi kay ko ɓuri hen labde e kay holko woni hen miijo mabɓe holko saaɓi ɓe daari ɗeɗon koyde garene jayde l'observateur wi tan ko fayi e dégaji ganduɗa yete ine addi walla rapport o ine addi ɗum woni tan duncugol tan élection ji duñta ɓe mbi tan ko coup fatal faade to banggue économie ne wawi addude caɗele ɓe mbi tan ha joni baisse walla mbiyen tan jippogol ko ganduɗa kañum woni liggeyaji e won banggueji ɓe gaari tan ha joni ɓe mbiyete ko fayi e Sénégal to banggue aduna to ko jippogol mum tigui walla tan mbiyen to wonno ɗo natti wonde ɗo ɗum koye jayde l'observateur ɓe mbi tan kanko yetti oɗo mo ganduɗa kanko woni Karim Wade noon ɓe mbi yete kay ha joni tan ko ganduɗa yete woni konguɗi ɗi gona gonga ɗi o addi to banggue conseil constitutionnel woni wiide o tan wayli walla tan ko nationalité goto jogui te ɗum wodani ɗum noon ne wawi addandemo caɗele kewɗe garen ha joni jayde li quotidien ari tan ko wiide CEDEAO kay oɗo saaha ɓe darimo tigui gam tan artude e ko ganduɗa ko kañum fayi ko kewe nder leydi meɗen Sénégal ɓe mbi tan kamɓe communauté oɗon kay ɓe darima tan gam wiide yete kay yo calendrier électoral mo Sénégal kay artire ɗo wonno ɗo yete ha joni kay kamɓe ɓeɗon ɓe mbi tan koɓe jaɓani ko kewi ko kay woni duncude élection ji ɗi faade ɗo e 15 lewru décembre garen ha joni jayde révélation wi baɗono Landing Savané PITLD e parti ji goɗɗi gondi en tan ko ganduɗa kañum woni Benno Bokk Yakar oɗo saaha kay koɓe dariɓe wiide tan ɓe jaadani hay lawol gotol e tan ko faye rapport walla duñgol élection ji duñaɓe mbi Rose Wardini kañum ne kay woppitama faati e tan koreji muɗum caggal nde ganduɗa wonno koye juuɗe lawol ɓe gaari ha joni e jayde l'info ɓe gaari kay ɓe mbi ko révolte to banggue universitaire uji saabu kamɓe kay ɗo joni ɓe jaadani ko kiwi ko kono kadi to woni toon to université ganduɗa ete jangde ala toon ɗum ɗonne ɓe garti hen ɗum koye nder jayde l'info garen ha joni jayde Sud Quotidien oɗo subaka wi tan ko fayi kay e banggue joguiɓe walla tan saktoɓe kabaruji leydi meɗen kamɓe kay ɓe darima tigui gam haɓanade ɓe ganduɗa kamɓe goni Walfadjri haɗani toon tan saabu ɓe mbi ko ñande fo kuppude internet ɗum ɗon ne ko caɗele addata e leydi ndi caɗele addata e liggey mabɓe kono caɗele addata banggueji foof te ɗum ɗon ɓe jaadani hen hay lawol gotol ɗum ɗon noon ɓe darima tan gam haɓanade ɗum e ɗum ɗon ɓe mbi tan ko aljumama won ñalawma sans presse te kadi maɓe mbatta veille nocturne toon to ganduɗa kañum woni to damal Walfadjri garen e jayde Le Quotidien garen tan ha joni ɓe mbiyete
ko l'heure des barricades ha joni tan ɓe garti ko wiide ha joni tan gardiɗo lendi holko hoy caggal holɗum suuɗi ɗum noon ɓe mbi opposant ji ɗi kamɓe ɓe mbi tan ko oɗo saaha recours aji ɗi nani ɓeydito toon to conseil constitutionnel caggal ɗum ɓe gari tan ha joni CEDEAO kañum wi tan ko yo calendrier o waɗe respecté to banggue élection ji ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɓe garti hay ha joni e Rose Wardini mo ganduɗa woppitama fati koreji muɗum caggal ɗum garene jayde Vox Populi noon wi tan ko États-Unis kañum noon wi tan ko élection ji ɗi yo nangue e date mo ganduɗa kay ko kañum woni date gonɗo lawol o ɗum ɗon kay ɓe garti tigui e oɗo subaka ha joni tan ɓe garti kay e ɓe ganduɗa goni CEDEAO kamɓene dariɓe wiide tan élection ji yo dañ e date poɗɗo dañde o ɓe garti kay e tan ɓe ganduɗa kamɓe goni sardiyankoɓe wiɓe e projet de loi oɗo kamɓe kay ɓe mbi tan koɓe mbaɗi ko weltare tigui ɓe dañi hen saabu yete ɓe duttotako hen caggal hay lawol gotol saabu ko ɗon tigui wonno lawol ngol ha joni gartene jayde bispile jour ɓe mbi kay hakkude président Macky Sall beele ko jaadigal woni hen walla ko nawligu ɓe mbi ko duyo walla duyal hakkude mo ɓe ɗum noon woni namdal ganduɗa kay addama e oɗo subaka e nde ɗo jayde ɓe mbi Amadou Ba oɗo saaha kay hoore mum koko uddi tigui ɓe mbi Boun Abdallah Dionne Aly Ngouille Ndiaye ha joni nder jayde nde kamɓe kay oɗo saaha ɓe jiiɗi tan ko huccodirde e gardiɗo leydi ndi saabu ɓe jiiɗi ko dialogue o yo dañ ɓe mbi CEDEAO kañum wi tan ko yo calendrier électoral o artire ha joni tan ɓe mbi groupe Benno kañum kay ha joni dani tan to banggue wiide yete yo dialogue waɗe ha joni tan arrestation ji baɗaɗi baɗono Diomaye e tan wonnoɓe e ko ganduɗa kañum woni caravane Diomaye président won hen nangaɓe ɓe mbi député Sanu Dione kañum kay yiiɗi tan ko ganduɗa kañum woni kanko député Sanu Dione noon ɓe mbi tan ko mowo hette toon to ganduɗa woni commissariat to banggue enquête aji poɗɗi dañde garene jayde libération oɗo subaka arti kay ha joni député ji tati ɗi Pastef ɗi ganduɗa kay oɗo saaha pawanoma ha juuɗe hanki woni tan Guy Marius Sagna Abbas Fall kamɓe ɗiɗo ɓeɗon noon ɓe goppitama e oɗo mo ganduɗa kañum woni Aliou Beyi e Seydina Omar Touré kañum noon ɓe mbi tan ha joni o woppito kanko so ɓe goppitama ne kanko ko commissariat tigui o hedditino mo Guédiawaye ɓe mbi tan ha joni nanggodiral tigui dañno toon to ganduɗa woni Kër Mbaye Fall ɓe mbi ministre e tan président walla mbiyen Eva Marie Coll Seck kañum holliti caggal tan ko ganduɗa kañum woni gardiɗo leydi saabu kay tottiri ko fayi e tan démission muɗum haɓɓiti tan kala ko ganduɗa haɓɓananomo ɗum e gouvernement o ɗum noon woni ko ganduɗa ha joni nani kewane jeeya noon e tan ko wiyete conséquence uji dañdi ndi Rose Wardini hooti to galle muɗum kono ɓe mo ganduɗa hotani taw to galle muɗum walla tan suwa woni Ndella Madior Diouf saabu ɓe mbi tan ko toon to ganduɗa wonno kër yermande sukaɓe ɓe noon ɗiɗo kadi mbasi hen pittali mumen caggal nde nawano hôpital woni sukaɓe tawanoɓe toon to galle to ɓe mbi noon ɗum noon ɓeyditi liste o ha sukaɓe ɗon timmi oɗo saaha jeetato e tan wasɓe pittali mumen noon tigui goddirten ko jayde stade coftal ɓalli jayde stade noon kañum oɗo subakari tan ko namdal ganduɗa waɗama ngal ɗon namdal noon fayi tan koye wiide beele Aliou Cissé kanko kay ko sénégalais ji mbiyata e dow makko beele ɗum kay wona gonga ɗum ɗon caggal ɗum noon ɓe garti tigui e ko ganduɗa kay ko kañum woni ko ƴewtinda ko woni tan équipe aji jaadi demi final ɓennude quart de final woni tan équipe aji ɗi ganduɗa ko ɓuuri hen ƴewtindade changement ji ine wattano ɗiɗon équipe aji ɗum ɗon noon ɓe mbi tan Sénégal ko kanko Aliou Cissé o foftinani ko heewi ko fayi tan e joueur ɓe makko ha joni tan garten e demi final uji ne poɗɗi dañde ɗiɗon demi final uji noon ene jogori tan dañde hen walla hen jeyede hen e ɓe ganduɗa kamɓe goni Nigéria e Côte d'Ivoire ɗum ɗon noon tan ɓe ene jeeya ɓe ganduɗa ma taw ne wawi limede e ɓurɓe wonde koye e oɗon demi final hettiyankoɓe ɓiyankoɓe joni gudditen hello wongo noon tigui hettiyankoɓe ɓiyankoɓe ɗum noon hello min wongo en batta sona tan
udditirde jarnude noon hettiyankoɓe walla yeeɓiyankoɓe meɗen saaha fof wadde pasuji mumen internet mumen ƴettude temps mumen heɗade roɓindu jayde ha gasa heɗo ko ganduɗa kañum woni banggue commentaire o walla mbiyen hello wongo ngo ha gasa ɗum ɗon noon saaha fof ne goppa commentaire uji mumen goppa hen indeli mumen eɗo goni ɗum ɗon saaha kadi ene won hen suɓeteɓe kono saaha noon ko noon tan wonata ɗum noon ene jeeya hen kanko Amadou Diallo ha toon to diwan mo Mauritanie o salminama o juurama Ibrahima Kone to Munich toon to diwan mo Allemagne kankone e wiyoɓe mbimi wimami hedɓe toon to Allemagne fo calminama juura Amadou Dia to diwan mo Belgique wonɓe to Belgique fo ne calminama juura Amadou Cissé to diwan mo France noon kay tigui calminirten nene amen walla mbiyen nene Piindi maire lelɗo Sy toon to ganduɗa woni diwan mo France yiiɗa ñebbe kanko kay Fama Diop mbeɗa andi sak ñebbe o kamɓe to ɗiɗo tan peccata ɗum goto fo noon suudoto ko banggue mum tan wiya mi ñamata ñebbe tawa ko noon tan on calminama on juurama ha tengti e Doura Doura Karamatullah Diallo toon to diwan mo France kañumne Alsane Ba kañumne to diwan mo France on calminama on juurama oɗon beltini saaha foof e jebgol jeeɓo toon Piindi TV mbadde commenté kono kadi feccude ko ganduɗa kañum woni kabaruji ɓennuɗo ɗi saabu partage uji ɗiɗon wallitta men saaha foof saabu groupe aji ɗi jotto e groupe ha wona an nannata hen kono ko goɗɗo nannata e groupe o ko ganduɗa ko kañum kewata e Piindi TV te ɗum ɗon ko weltare ko sarde kabaruji kono kadi ko nawde pulagu yesso wadde min ngala jobdi moɗon saaha foof e min gaynata wadde on remercier e ngal ɗon banggal hettiyankoɓe biyankoɓe on jarama min ngala jobdi moɗon ɗum noon hettiyankoɓe biyankoɓe on jokkat tan woppude saaha foof inde woppon diwan mo gonɗon beele amin mbawa weltinde on no feewi surtout noon rewɓeɓe ko mbiyanmi ko saaha foof rewɓeɓe mbeɗa andi kamɓe ɓurata yebde kono noon commentaire uji moon ƴewtintake ko heewi saaha foof nannete commentaire uji moɗon saabu noon oɗon gandi doole ɗe ko enen jogui ɗum min koye min ko banggue rewɓeɓe jeeyami hettiyankoɓe biyankoɓe nanɗon ɗum noon en garat tan e banggue goɗɗo garen ko ganduɗa kañum woni gueɗe kay oɗo biyeteɗo Ndella Madior Diouf mo ganduɗa kay ne wawi wiyede tan dossier muɗum saaha foof gaynani taw ɓurde teddude oɗon dossier noon ine jeeya toon to hôpital mo Thiès mo ganduɗa cukalon ɗiɗon nawanoma toon gam tan banggue safaro yaltinanoɓe tan e kër yermande mo ganduɗa ko toon wonno ɓeɗon sukaɓe ɗiɗo noon ko wattindiɓe wasɓe pittali mumen tawi jeegomo ɓe ganduɗa ene bindano e liste o yetti noon jeetati ko wiyete noon bonene anda ɗo fuɗɗoto kono andetake laacikiɗo heedi saaha foof so neɗɗo ne waɗa hunde yo ƴewtoto ko watta ko hoto koppareje walla kalis walla aduna tak ha waɗa ko ganduɗa janggo e jaam ne wawi dañde hen regret mawɗo saabu noon ɗeɗo gueɗe mi anda fo ɗo woni kanko Ndella kono amo jogui hen nimso mawɗo ha hanki wonno hande o natata e gueɗe baɗe ni so hanki wonno hande mi wiyata o ƴettata sukaɓe kono mowo ƴettu ko wawi rondade mowo rondo ko hoore makko e dande makko hattani ko wawi wadde mataw o ƴetta sukaɓe joyo walla o ƴetta sukaɓe sappo walla sappo e joyo kono ƴettude har ko tolni sukaɓe capannayyo ɓe mbiya capanɗe joyo ɓe mbiya ɓurti ɗum ɗon hande ɓurti juuɗe ha yettima ɗoyete goho o sokama ɗiɗi inde makko boni tati ko ganduɗa ko fawa jogori fawade e conscience makko andaka ko jogori addude e hoore makko e gonki makko e gonki sukaɓe makko ɗum ɗon noon foof ko dégaji ganduɗa ne wawno waɗede évité guilay law dégaji ganduɗa fotano faɗede ha yetta ɗo sinno kay laamu e hoore muɗum darinomo no fonno darorade gueɗe ɗe jettotako ɗo saabu ma waɗe arrêté guilay law walla o daña soutien mo ganduɗa ko soutien bawɗo wallidde kamɓe wallitoɓe toon e galleji ɗi tawa ko état ƴettata ɗumen en charge ina yooɓa ñamde yardu ne ara mew e couche foof ne ara saabu so ɗum ɗon ne wonno hande gueɗe ɗe jettotako ɗo jettiɗo kono noon ɓurti juuɗe ha yettiɗo ko tan ruttade wiide goto fo sene fawa koyngal yo andu ɗo fawata koyngal ɗo yo wat pesé ha anda ko jogori
jogori fawde dande mum ko jogori fawde hoore mum ko jogori fawde conscience mum beele ina hattani ɗum sabu noon aduna wana hande tan ko hanke hande janggo hettiyankoɓe ɓen ko ɓeɗon guddirten to ɓendu jayndeli meɗen to rewanadi gongol so Allahu lamdo jaaɓi bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗanno en to banggue caméra ko Djiby Dieng to montage ko Ali Fall